السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوعتم من الجنة مقعدا. أسأل ربي سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ترك الله سبحانه وتعالى يؤلى ودعم ودعم بننو بيوتر يتقبور مؤجد إيوتر ننكم. بارك الله فيكم. إن تري الله سبحانه وتعالى بفاتي بندنا ونار كورونا فيروس يالله سبحانه وتعالى يرمو بيافو بي. اللهم أمين. بفاتي بإسبان دو ebe musibbe men fulbe fatibe France e fatibe Italy e fatibe America e fatibe partout e Africa men yo Allah yurmo be yafobe. Allahumma amin. Heferabe nawnube ben kadi yo Allah ndikkimbe e kala juldo nawnudo yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkimbe. Enen be dun nangali ben yo Allah subhanahu wa ta'ala heedu en e den nawnare. Allahumma amin. Hare musibbe julbe, Allah subhanahu wa ta'ala himo dalika deftere makko, waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah dali yo hebo e mofte den yewtobe ko moyi hadobe ko boni ben don dey hare ko yimbe malabe yo Allah wadan wada on e ben malabe. Hare hiden weltani Allah Jibubakar koyin liaise sini be hado e end wadugul da'wa ila Allah. Onon on holli ko dina kan himmin don ko dun do hikkin don yeso ko dun do woni golle annababe be yo Allah wadan on dun do joddi aljanna gila ka iw don don liege ha hewtu don end tubande ko avion on wadi ko e seconde ji din fo yo Allah subhanahu wa ta'ala yafa on den dangal bakatuji mon din yo Allah bantu martaba mo onon e be ngore mo e julbe ben fo. Allahumma amin. Wata on yejjitu toranogo leydi men din e on nokku mo won don sabu wona fi commerce seni don ton wona fi jokkere en dan ko nabi on ton ko da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wata on yejjitu toranogo leydi men din gine onon Alhaji Boubacar liaise Alhaji Boubacar koyin liaise wombe e leydi end fi noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Si fe'i den tobbere do musibbe julbe nane en wadi live fi video hiden waduno fi remerciegol coronavirus kono yimbe go hino interpretirde mal on andi ko Allah subhanahu wa ta'ala dalikon toujours ko yewti data ko ulul albab ko hombe woni ulul albab ko jomirabe hakkile dejude ko dum Allah yewti en woni se nani khabar den foti taskade tefen anden khabar ko yewta kon sikono woni kono no wodi e men yimbe bobe tawata be interpretire yewtere no be famiri no be jettata mabbe be winda be hibba hala e horema ko karamo ko be jelo wi isukuran coronavirus o karamo ko jo jazairi e be buyi hibe wadi yewtereji be holli foto julirde den be holli foto ko ferma ko be holli piji buyi be welti weltani coronavirus. Si tawi goddo wi'i merci coronavirus wobbe hakkille mabbe kanude den e miijoji mabbe rabbudi dudin hara kambe ko honnum be sikki hara hida yelane jama on nyaw hara hida welti ko jama on woni e mayde kon la wallah nilaado maki sallallahu alayhi wa sallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi nilaado maki sallallahu alayhi wa sallam hay goto e men gomdinal mum Allah timmata si wona o yidana hore makko ويدانا مسجد مكو كويدان هورا مكو نلا دو ماكي حديث كو عجبا لامر المؤمن ان امره كله خير له وما لهذا الا للمؤمن اذا اصابه سر سكر فيكون خيرا له واذا اصابه ضر صبر فيكون خيرا له وما لهذا الا للمؤمن نلا دو ماكي هوني لان كا وسي غومدندو الله سابو غومدندو الله كلا كو هيبي كانغو كو مويره مكو سو هيبي نيما هيبي ولا ولو هيبي كو ولا تامو ويتا الله الله بيدنا ما ولا ان شكرتم لازيدنكم ستاوي كادو هيبي sattende o munyo o yetta Allah Allah ittana mo montana mo bakkat dum do fo ko hebi dum do ko gomdindo Allah en inni merci coronavirus mi do fala be yimbe interpreter be mal yo be heditoro lan hakkil
wata be heɗitoro lamɓernde, par ce que si ɓe heɗitori lamɓernde ɓe famata ko woni wolde kon aduna. Si ɓe heɗitori lan duppere ɓe famata ko mo wolta kon aduna. Min o musidɗo mum, ko vidéo ji jeelu waɗɗen fi ko yimɓe moccitorta, fi du'aji ko yimɓe wallitorta, awa o neɗɗo waɗuɗo ɗum ɗo ƴettitan mum ko homboye mon ƴetti insanti binni Mouhammed hino ɗo, ko homboye mon ƴetti ennero inni yoɓuɗum ɗo tamma on abadan mi besoin naki mbuuɗi mon ɗi komi waɗiri ko fi Allah. Awa on neɗɗo ɗon yelantako mofte ɓe ñaw, ko won tun woɓɓe ɓe waɗay interprétation ji ɗi tawata ko kamɓe tun miijiiɗi ɓe ƴetta ɗum ɓe liɓa e hoore on tigi. Ko honno goɗɗo yelanorta yimɓe yo ɓe heɓu ñaw? Si goɗɗo inni jooni awa merci coronavirus, aan ko honɗum duwaɗa faamudira, duwa heɗaade vidéo on fof ko yimɓe ɓen karama koɓɓen woni e wiirde merci coronavirus. Sabu coronavirus fermi boîte de nuit ji boy, ka an ko a yahoowo boîte de nuit ko ɗum fermi ko mettuma, no gasa haray on interprété ɗum ɗon oɗo ko yahoowo ka boîte de nuit. Boîte de nuit fermi ka honno coronavirus fermi ka beere wonano yarere bimbi e kikiɓe, ka haray an womo ɗum ɗo metti interprétri mal ko a yarowo beere ma ka yeeyowo beere ko waɗi si ɗum mettuma. Coronavirus e haɗi ka dorogu yeeyete ko ɗum moɓodirton, ka hara an ko a yeeyowo, par ce que si hunde mettima tawdere koko wonduɗa. Wol fuɓɓe innayi so bañe liga ɗon nden ciigene ñaaw, wosa añi ko wonɗa ko ga ɓurta hen ganude ko gonga. Awa haray min ko gon sengo ɗon mi inni merci coronavirus, kono wona merci coronavirus fi ko wonɗa e warde yimɓe ɓen ko abadan. No gasa on ɗon o heɗaki fin vidéo o, ndaare ko yimɓe jelo toroñeɗen Allah yo Allah yurmoɓe yaafoɓe. Kono woɓɓe nanay tun kutɓe enna go heli ɓe yiya tun ɗo ɗani piti pitini ɓenna sorremo maayi. Woɓɓe haqqille maɓɓe ɗen oxymo billah ko haqqille ɗen andi, ɗen andi colum sere sere hum, ko haqqille colum sore sere hum waɗaka hoore maɓɓe eɓe jindudude noon e yimɓe ɓen oxymo billah. Sabuna enen ngol leñol men ko ittiɗa wo gaynata continue yewtere nden ka vidéo ɗimmo, par ce que vidéo on si juuti wawata partagedemo inchallah.